bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam noon calminirɗen khalifaɓe diine calminɗen kadi khalifaɓe aada calminɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he tuggude baba abou habsata coumba hamme ha yetti dawoudou gueddaɗo maymouna tafsir dawoudou mariata samba gaysiri tanum arɗo guerlel calminɗen ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere jiiɗen mawɗo mabɓe Ali Fall Djibi Dieng en Tata Leila en Baba Hammat en ɗum noon en dañi hannde e nder tonggode men 155 biyeteɗo Habsatou Yero Déme kono lollori ko Djinda Déme nde tawno so tawi en mbiyani Habsatou en kaaɗi ɗon tan hedde ɓe mbi ala o wiyete ko Djinda Déme e ala e mon fof mbo haalani gonga onon fof en kaali gonga ko on woni koɗo men e nde ɗo tonggode en mbatta joni joni noon so wona tottudemo o salmodira e yeɓoɓe ayaw habdude Piindi TV assalamu aleykum. Assalamu aleykum rahmatullah yo jaame kisal Allah woni men e enen dendagal bandiraɓe men fof mi salmini on mi salmini télé Piindi TV mi salmini kadi e yetti kadi sababu Modou Ba gonɗo sababu garalam ɗo en ɗum noon ko noon mataw hade men woɗɗoyde en jettat kadi duwana ɗen on mo ganduɗa ko Dawoudou Moussa Malal Baydi Moussa tottede mbo lefol walla tottitede mbo lefol ɗum noon en mbiyamo kadi yo jogoro jaam yon mbi hanino ko mbaɗɗen mbo kanko Dawoudou Moussa Malal Baydi Moussa en jettimo kadi yo Allah hoybinan mbo dongal makko ngal ɗon hade nden en jahat toon to résito tawa ko omo ganduɗa ko Abbas Sarr artana en e biographie koɗo men hannde woni Habsatou Yero Déme lollirɗo Djinda Déme en jeehi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓe yankoɓe Piindi TV to mbawɗon wonde no gonirɗon yo jaame kisal wone mon émission mon hombo woni an bo Ba Modi yuɓɓinanta on e kala saaha arti e tonggode mum 155 e ngol koɗo men ko Djinda Déme holi gonɗo Djinda Déme Djinda Déme jibina koto Agnam coɗay diwan mbo Matam Djinda Déme yi aduna ko goo lewru silo hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati to Agnam coɗay tawateke nder diwan bo Matam Sénégal kanko Djinda Déme ko jinnaɗo makko gorko jangguinimo PULAAR deftere makko arwaniri wiyete ko Uduji Mayo Sénégal en 1991 o rewni hen ko deftere makko wiyetende Gurdam Ceerno Kalidou Dramane Ba en 1995 o windi kadi Milâtre en 1996 Debbo Pullo e ɓamtare en 2009 Djinda windi Gando Allah Ceerno Abdoul Karim Sow e gurdam Ceerno Amadou Déme Djinda jokki golle windi e Toubakiri le rôle de la femme belle en 2023 bandira musidɓe tedduɓe Djinda Déme heeɓi tedduli kewɗi ummirade e pelle ɓamtare gonɗe caggal leydi dareniɓe ɓamtare pinal fulɓe en 1996 fedde aide Agnam addunodemo toon to français ngam ponodiral mairie Ouroville Saint-Clair communauté rurale mbo Agnam en 2008 awtal pelle fulɓe KJPF bismi Djinda Déme ngam tawterede ñalngu mabɓe pinal kadi en 2008 e fedde Amadou Hampate Ba e leydi France bismi Djinda Déme e ñalngu mabɓe pinal 2008 Mali Paté Sow en 2008 bismi Djinda Déme to Belgique 2017 bandira musidɓe tedduɓe fedde garanden suudu baba bismima Djinda Déme Nouadhibou leydi Mauritanie pinal to banggue dawrugol politique en 1998 jeyama e suuɓaɓe diisondirteɓe conseil régional de la jeunesse mo Ndar 2000 ha 2007 Djinda ko conseil rural mo Agnam 2007 ha 2012 Djinda conseil rural Agnam 2012 Djinda Déme suɓama e conseil départemental mbo Matam 2007 ha 2014 o suɓama e conseil départemental mo Matam bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV onon gandi gurdam Djinda Déme alde gurdam Djinda Déme weeɓata wadde noon en mbatta so wona gaccen kanko Djinda Déme o jokkita ko ɓuuri hewde e gurdam makko ɗum noon caggal rewa rewi mbiyen darton gurdam beele aɗa wawi waɗande min ko tubako wiyata ko commentaire e rewa rewi ma
biographie o? Modi a jarama caggal yettude Allah e yettude jinnaɓe men ko haalde hoore mum ne saɗi haalde hoore mum ne saɗi mataw mo jubbat seeɗa tan min mbiyetemi ko Hafsatou Yero Déme ko ɓurmi andirede ko Djinda Déme par ce que Hafsatou Yero Déme woni dendagal manditorɗe jibinande meɗen kamɓe mbiyata ko identification de carte ma d'identité passeport uji ma ay tout kala ko woni hen ko ɗum woni hen mais inde nde ɓuuri mawnude ko Djinda Déme ko nden kadi ko inde fulɓe kadi ko inde mbeɗa beltortomi ko wona ɗum kam ko e raɓɓidde tan caggal nde neɗɗo jangga Qur'ana ha gayni janggi koko wiyete PULAAR ko caggal janggude mi Qur'ana janggumi ko PULAAR wayno e dartol ma ko babam jangguini ɗum PULAAR babam wonno ko leydi France ko imam ni paari 15e livre par guerre kono ko wonne kawtal janggol PULAAR fulfulde windere nde ko tewno wonno nde Murtude Diop ari janggini ɓe e PULAAR o hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom 1996 Murtude ari France janggini ɓe no janggini ɓe ha parne kanko ari o wi alay saago haade makko jangginde waɗɗo jangginde sukaɓe saabu nden so wiyama neɗɗo jangga PULAAR tan fawte ko goɗɗum o wiyaɓe mbiya ceerno Yero ko imam kadi no batti redduɗo rewɓe ne jangga PULAAR ko janggi PULAAR o janggi taw ko minen taw o noddi minen ɓesgu makko ko min janggi o janggini min nden koye gurte wonno kadi woɗɓe kadi hoddiɓe amen e wuuro ngo fof nuuti hen kadi o heeɓi fartaŋe wonde kanko adi babam adi jangginde PULAAR e ɗo noon e diwan amen he e wadde ko ɗon keɓmi janggude PULAAR bat ko janggum kadi heewani saabu ko so wawi wiide men ko lebbi tati mbawmi jangginde men gurto nde yeehi to noon minen mbawi minen lowaɗo ni hankkadi jawi mboɗo jokkoya jangdeli mboɗo janggina kadi woɗɓeɓe ɓe janggano ha waji ɓeni hoore mum puɗɗi yo heftade mi gonno jangde nde ɓooyani caggal ɗum tan kadi mataw ko wahi ngo ari patan koye bindugol defte e nder ɗum noon kadi ƴewmi koko jangganmi ko il faut mi wawa tan janggude ɗemgal PULAAR ngal ko alquran o mi janggi hen ha mi dañi ko juuɗe alhamdulillah mi woɗɗoyi par ce que baba yinno tan ko min jangga Qur'ana kono ko almami juma kono ɗon kadi ƴettumi kadi feere il faut mi jangga français o battumi noon addude jangguinoɓe e nder galle amen haade jangguinoɓe e nder galle amen kam battunomi yahanam ko école mboɗo waɗoya cours du soir ko mbiyata ko cours du soir ko mboɗo janggoya caggal mum noon battumi kadi kaldumi e jangguinoɓe école ɓe woni mabɓe ne gara ha gallam mbaɗmi hen tableau galle amen ene jangganami français woni ko bindanmi ko kalanmi français ko mi yahani école ala ɗum koy ko jangde mawɗo janggirmi ha mboɗo haala français walla binde français ɗum noon eɗen gandi koɗo men o so tawi en mbi eɗen kaala e makko ko woni ko e makko machallah eɗen mbawi widembo debbo ɓuuri gorko eɗen mbawi widembo dame de fer saabu o waɗi kono tolno e defte fodde jeeɗiɗi mataw o waɗi ɗum ɗe o firi e fulfulde ɗe o firi e ɗemgal tubankore waɗe ɗemgal tubankore firi ɗumen e ɗemgal men kono hol deftere nde gadiɗa yaltin deftere gadimi yaltirde ko mi addani ɗum ko deftere am wiyete uddoji ma e Sénégal uddoji ma e Sénégal uddoji ma e Sénégal kañƴe gadde mi neldima ɗum par PDF ko deftere am uddoji ma e Sénégal kayre gadima yaltin woni 1996 91 woni hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi goho ko kayre gaddimi yaltinde kayre ne tagui mbi yaltinde nde ɗon ko min taw ko ko radio ji wonno radio Sénégal eɓe kaala mbino woodi kawguel mo ganduɗa yimɓe ne kaala ko fate e nafoore makka jama e manantali hol nafoore wonde hen hol caɗele gonɗe hen e nder ɗum min eɓe heeɗo radio go mbi woodi kawguel mbima min kam ko fulɓe mbiyata komin wat boyi laawi nayyi kono min kam ɗum kam somi yehini ala mi yaltata e kawguel he e nder ɗum tan minen nanmi e kawguel he wono mboɗo heeɗo yewte he mboɗo waɗa nden kadi ɗum no wattene jewte e conférence uji e foof caggal nde keeɗi ɗum gandi tan mbindumi min defte ko faati nder hen tan neldomi ɗum koreji amen ko ene Samba Touré en e Samba Soya Diagne en kamɓe foof dal ɓe mbimi yooɓe ƴewanam deftel nguel tako ɗum ɓe ceatti ɗum e nder ɗum noon guel deftel noon astahfirullah haade ɗum koɓe ƴettu deftel ko mbinnomi ko neldumi ɓe neldumi ɗum par poste nelwoɗo jogui mbaɗi hen boîte postal mabɓe ga e Dakar ɓe ƴeewi noon ɓe jalti ɓe mbi kam mi jeeyama e kawguel he kono nden en gandi taw communication wayani ni jayndeli mbayani ni téléphone aji mbayani ni eyyi ko nde jettoto kam taw saaha o yontini yimɓe tottere jeenaji ɗe ɗum jogui ki baaɓe amen goto wiye Yero Diop ko suwolnade kadi ko Pulaar en ko on yeehi jaɓinoyimi jeenari ndi waɗi kalis o on hannde so wiyama on heewi kalis o ne heewi e waɗi wonde gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa yaadi hen pour tottede jeenade uddoji ma e Sénégal beele aɗa wawi min faccarande ɗum
ha uddoji ma e Sénégal ko seeɗa mbawmi hen faccirde e fami battiren ɗum seeɗa won uddoji ma e Sénégal en gandi ɗiɗon sahaji 91 en 92 en he nden ko nden pour yimɓe mbiye makka jama e manantali hakkude Mali e ɗo Mauritanie e Mali en woni barasuji baɗaɗi hakkude meɗen ɗi surtout région de Fleuve o wadde aɗa andi enen so tawi wonɓe ganduɗa wonɓe law Dane Maayo ɓe so tawi taliɗe ɗum ɗo diƴƴi ɗe dumbama ma won ko artaniɓe kamɓe manam maɓe dañi hen noɓe ndemirri maɓe dañi hen moɓe mbaɗiri ɗo ɗon dumbo baɗaɗo makka jama e manantali o ko on ɓe mbi hol nafoore mum walla hol caɗele min kalmini ɓuurmi hen haalde ko caɗele mum par ce que mbimi oɗon nde waɗira nde ma yimɓe wonɓe gummo e caggal leyɗele gara liggade liggoto ko fate ndemeteri ndi soɓe gari liggade e nder ndemeteri ndi maɓe gaddan yimɓe hewɓe maɓe gaddan en maɓe dañi ɗo ngaalu kono maɓe gaddan en caɗele kono caɗele ko waylo jikkuji ɗi waylo ko piniyagal ngal walla diineji ɗi saabu won maɓɓe ma won ɓe garɓe gona en ndendani mumen diine ma won ɓe garɓe en nandani e pine ɓe natta e nder sukaɓe men ɓe ndesa e sukaɓe ndese e mabɓe wadde nden ɓe jillodiri e mabɓe ngal pinel kam en dañi hen saɗede ko wona ɗum ko kadi maɓe gaddu kadi rafiji ɗi kewi wiide ni ma rafiji gara kewɗi ɗi ganduɗa en meeɗani ɗum andude ma ɗum arta tawi ɗum ari par ce que kamɓe gaddata ɗum e nder ɗum sahaji garoji won wiyoɓe so ƴeewi deftere nde le ko joni ko wayno Ebola en coronavirus en goɗɗum 91 mais ha nden mbimi so kala ɗum waɗa ɗo ma yimɓe ji rafiji goɗɗi ma jillo en taw ɗi ganduɗa en meeɗani ɗum nande en ganduɗa ɗen kam rafiji gonɗa kiddo ko wanno rafiji koyɗe en jaaha koyɗe woda ko woni hen yalta en jaafoɗon ɗum ɗoji ɗi taw ko rafiji pusa ɗum waɗa ko tawɗa nder haal e goɗɗum ɓubri ne wonno e men kono nden ɗum ɓurata heewde par ce que yimɓe gona koye nder ndiyameje ɗe yantinoon e waylugol sukaɓe men ma mbaylo jogo jikkuji bonni ko wayno drogue en ma mbattu ɗum wadde trafic taw ummoto en koye keeri ɗi ɗum fof koye tacco keeri ɗi addata saabu sukaɓe men gandano ɗum mais maɓe gandu ɗum par ce que ɗum ne woni damal ko yawiɓe dañat haalis adi jomum aran rema daña haalis ha heewa wiyen yiiɗi ɓiye dokka ɗum ara yaada e ɓiye watta yeyde drogue jiya joni joomum heeɓi kalis goɗɗum kono kadi mbima wonan ɓamtare wonɓe diwan Dane Maayo he par ce que maɓe mbatti remde sewo sewoji eɓe gadda e ganduɗa ko wayno diwanuji amen ɓe ngala Dane ɓe gonani e Dane Maayo ma ɗum weeɓan ɗumen ma weeɓade mabɓe ngaalu kono minen ma weeɓan amen ko fate sewoji ɗi kadi no woodi par ce que wonɓe diwa ko wayno diwan Podor ha yetti minen kam ga hende ko ganduɗa diwan Boso min ngala maayo mais ligguimaji e kala fruit mo cohluɗa hande aɗa wawi hebde ɗum kono noon kadi won addoɓe ɓuurɓe hen heewde wona fulɓe ko bamarankoɓe woɗɓe ko ɓen gaddata minen joni min mbiya ha yo min dañi kala komin cohli kono ɓenen mbiya ha yo ngaalu ngu kono ɗon ɓe destinire ɓiɓɓe meɗen ɗon ɓe mbaylodireɓe mbayloji gueɗe kewɗe desdiral ngal mbiɗa nani ngal ara desdiral ngal ara caɗele ɗe gara hen saaha desdiral ngal ɓurata wonde jaam goɗɗum nan ɗon ko wona desdiral ayi guykaji sukaɓe e foof par ce que wonɓe ganduɗa ummotoɓe caggal leydi kamɓe mbi ko kalis no dañira fon moƴƴi sukaɓe men battinade woni jogui konngol ngol mbiyata kalis a ɗumnita ɗum manda no mbiyata ɗum konngol ngol ni kalis a heɓata ɗum anda a lijjita ɗum ɓe mbiyata ko a lijjitat ɗum eyi a lijjitat ɗum kalis a liggotako ɗum a lijjitat ɗum ay to ɗum naari hakkillaji sukaɓeɓe nden deftere koye on fanno ɓurnomi yaajade mboɗo andi kadi hewɓe hen kadi joni mbiyata deftere nde so janggui ɗum mbiyata mi wawa multade mi ala mi multaki deftere nde ha joni kono mboɗo yakurinile ko joni mboɗo dañi sababu deftere tigui en mbaɗandi ɗon nden deftere tan no wawno wonde yewtere men kono kadi a rewni hen deftere gurdam ceerno Kalidou Dramane Ba 1995 hay sago minute tan jobbona min ɗon jawtanani deftere fof jimmi ko memen hen seeɗa kala cohlo ɗum waɗat suivi émission ko jokken eyyi sa yiiɗi deftere gurdam ceerno Kalidou Dramane tagui mi wadde ɗum tan noon kono kewmi mbiɗi ni ko ceernaɗo goto no wonno e wuuro amen hay sinno ko mamam ne kono ko o yinno yimɓe rewɓe fof jangga kanko kadi mo hewno wiide yo rewɓe ɓe ganduɗa ko yaltoɓeɓe way ɓen amen ni yo ɓen janggine saabu so ɓen jangguinama diine ɓen ɓurata wawde yañere diine o kono en kewɗen wiide ko rewɓe ɓe ganduɗa ɓe mbiyata joguiɓe sakko sa wonde janggoɓe walla yahoɓe e batuji yahoɓe e laaɗe yahoɓe e avion ngaji hen sa yimɓe mbiyata ɓen ko jeeyɓe koyemumen te kanko ɓeɗon ɓuuri potete jangguinede saabu kamɓe jeehata yimɓe kamɓe mbawi jangginde yimɓe joguino yiyande nde ganduɗa wonde hoto yimɓe rewɓe uddaɓeɓe hewɓe mabɓe kewani janggude sa namdima moni hewani janggude e rewɓe yaltuɓeɓe soɓe janggi kamɓe mbawi yañode diine o yañi ɗum ɗo e nder ɗum nde rutte joom makko tan bennimi makko deftere wonde yo wonɓe sernaɓe jaydaɓe yo ñemboɓe ganda rewɓe jogui hawɓe téléji radio ji ɓe ɓen ɓuuri ndi humpita diine mumen ɓe ganda ɓe mbiyata ko huddaɓe ganda haydara on ko ɗum tan tagno windude e muɗum gurdam ceerno Amadou Déme Sokhone
a windi hen eyyi ceerno Amadou Déme Soko on tagi windude mum kañumne ko neɗɗo ganndo yimɓe fof ne gandi Amadou Déme Soko on ko kanko tan mo ganduɗa yimɓe mbi o wallitima deftere makko tafsir ɓurade fodde duuɓi nogas mo winde deftere nde to windano deftere nde o waɗi hen tafsiraji baɗɗi fayida tawi kadi dendagal wonɓe e nder leyɗele tati ɗe nde o jofum deftere nde gaari tawtorede nde ene mbiya journée dédicace peut être ko noon foti wade nde o reftoto deftere nde yimɓe fof nde deftere nde waɗi fayida e nder ɗum kadi hollude kadi gandal makko galla ko wayno Égypte en ko ganduɗa leyɗele arabe ɓe ne kurto hol gonɗo Amadou Déme hol gandal mum ha Allah newni wadde ɗum won mbiyata résumé tan ha Allah newni hayde Ablaye Wade yiiɗi ɗaɓɓude lefor laamu 2000 ari ha to makko wi ene yiiɗi o rokka ɗum duwaw ɓe dokka ɗumen duwaw suudu mabɓe ndu ɓe joni dokka ɓe duwaw woni gonnoɗo ɗon o o wima mi rokku ɓen mbima min dokki duwaw kono min jiiɗi ko gandal ngal Alaji Amadou Déme Soko no waɗi e caggal leyɗele ɗe ko waɗi e leyɗele arabe ɓe defte makko kutortoɗe ɗon ɗo so tawi a laamima aɗa addana min ɗo defte ɗe mamin duwan so Allah jaɓa heɓalla fotgol Ibbe Der Thiam no wonɗo e makko wiye min jaaɓi kokke min duwa o inchallah ma on laamu Ibbe Der Thiam wi somin laami ma min hoorema mi yaha toon nden noon Ablaye Wade waɗi kañum président Ablaye Wade waɗino ko fayodini watande ɗum waɗi nde ɓe nuli ko oɗo ɓe nuli ko Ibbe Der yeehi ha Égypte yeehi addoyi defte nde ganduɗa koye avion defte Alaji Amadou Déme Soko on adda nawa ha Soko on kadi ko kanko goto meeɗi dañde ɗum wadde oɗon foti haalede mo ganduɗa windi defte Sénégal naaɓe kutoraki ɗum malla ko égyptien ji koye université ji ko arabe ɓe ko hen janggata ɗeɗon defte hunde wadde fa on foti haalede haala mum kono jubbu ɗum seeɗa e gurdam makko tigui ɗum kadi waɗi fayida kono a waɗi deftere tubankore ina wiye rôle de la femme dans le développement local nden kayre ko darde debbo pullo e nder renndo nden ko kayre woni ɗon ko deftere darde debbo pullo e nder renndo ɗe ko kayre tan wayla ɗon watta ɗon saabu heewi wiyoɓe minen jinda min jiiɗi hewɓe ne jiiɗi janggude defte ma ɗe kono ɓe ko windete Pulaar ko ɗum tagi mbawa janggude surtout a wande tubankore mbattuɗa nde Pulaar wattude Pulaar ka wotere woni ɗo e nden noon e wotere woni nden kam yalti gila ganduɗa nde yaltino 2009 kadi nde yalti 2015 par ce que 2009 nde yalti ENAS yaltini ɗum nde yeeya ha laaɓi caggal ɗum kadi 2015 e 2015 o kadi nde yaltiti nden noon mbanɗi ɗum journée dédicace au centre Boppo ɗo min guinniri ɗum Cheikh Hamidou Kane mawɗo bindoɓe Sénégal foof ganduɗa ko fuutankoɓe fof woni parno ɗum e mawɗo meɗen Maham Diallo yo Allah yurmo yaafomo kamɓe guinnirɗen ne mbaɗɗen ñalawma teddugal ko centre Boppo ɗo so neɗɗo naati e YouTube tappi journée dédicace wona wawi yiiye ɗum golle ɗe no jarno eyi ɗum noon kadi ni a windino deftere wonde multere jemen miltere jemen ƴewtono moƴƴi de deftere wiyetende deftere e ko teddugal ngal ɓe en gartat ko teddugal banneɗen jinda ko Sénégal a fawi hayre e galle fulɓe windere mo Agnam Goɗo eyo eyo moƴƴi eyo ko galle fulɓe windere mo Agnam Goɗo ɗum ko dartol mum ne mawni dartol mawni wonno galle fulɓe mi jubbat hen tan wawna ha mbaɗen tan yewta taw ko kadi mi jubba ɗum seeɗa tan galle fulɓe mo Agnam Goɗo hande o alhamdulillah hande Foutan ko foni parnoromo kono waɗino saaha kala birtiɗo galle o jalat saabu ko eɓe gayno ko kawtal janggo e Pulaar fulfulde e windere wonɓe to e leydi France ko kamɓe jogui miijo wonde eɓe jiiɗi wadde galle fulɓe taw ko fulɓe windere fof ndendi e nder ɗum ɗon ɓe jooɗi kamɓe fof wonno ko kawtal janggo e Pulaar fulfulde ko fulɓe fof goni hen nde ɓe jooɗi noon ɓe mbi joni taw ɓe pelliti wadde yoɓe ƴeewe e nder Sénégal hol leydi hol wuuro ɓurgo wonde cosaan woni ganni ɓe mbi ko Guédé e Goɗo Agnam Goɗo e Guédé yo e nder ɗum kadi noɓe ƴeewi kadi ɓe mbi kadi kono Agnam Goɗo ɓurata wonde hakkude Fouta par ce que Guédé ko Seɓɓet ga e département Podor kono Goɗo noon ko hakkude Fouta par ce que takkodiri koye Thilone saldu Fouta e Guédé e Goɗo takkodiri wadde Goɗo woni hakkude Fouta ɓe mbi noon ɓe jaaɓi ɓe nandiri ɗon wadde ɓe mbaɗa ɗum e nder ɗum nden wonno hoore Ibrahima Kane katante leñol ɗon ɓe mbi yo ya faw ya hayre e 2004 e woni hitande ujunnaji ɗi e 4 Ibrahima Kane katante leñol ari ɗon fayi hayre ne arde Samba Thioyel Ba on hande ko waɗi wona ko député to assemblée nationale Mauritanie ɓe gari e woɗɓe ɓe kewi mbiɗa haalde ɓe woɗɓe goppumi ɓe gari noon ɓe pawi hayre nde ɗon to Agnam Goɗo kamɓe Ibrahima Kane katante leñol caggal ɗum noon ɓe jeehi nde ɓe jano tan kadi hunde way ko yejjitani yeehi ha 2006 walla 2007
oɗo Samba Touré ari ɗon Samba Touré kañum neɗɗo amen ko gendiyanke ɗayri ɗon wi joni kañum koye kawtal janggo e Pulaar Fulfulde jeeya mbimi joni wadde ko ɗum alay saago ɓe mbaɗa ɗo goomu jooɗo ɗo saabu soɓe ɓiri ɓe dañi toɓe layyi ɓe mbawa wonde to mbiye mbaɗa ga galle taw ala wonande ɓe ɗo ɓe noddi noon ɓe mbi yarlitiɓe fof ɓe noddi ɗumen min jogui goto batirde wotere ko centre Alda mi noddi toon minen fof min kawrit toon te commune aji tati ɗi fof mo Thilone e mo Hoore fonde mo Agname kala jarlitinoɗo ari tawtira e oɗon ñalawma noon ɓe mbaɗi goomu mo ganduɗa pour joɗantoɗo galle fulɓe windere mo Agname goɗɗo e Fouta e nde ɗum ɓe gardini en goomu ɓe ndewni hen goto wiye Moussa Thioune e dendagal wonɓe ɗon tan bureau ngo ne heewi min jooɗi pour wonande ɗon yimɓeɓe min mbiya alay saago woda ko min mbaɗi ɗon e nder ɗum ɗon hankkadi min jaaha min piya lewru fof min piya 50 lewru fof min piya nogas o Allah wawino julɗo min battiyade kadi e guure he wuuro fof min jeppo galle joom wuuro min mbiya ɗum min jiiɗi made galle fulɓe mo Agname ko yimɓe gona e jalde joni noon nder goɗɗo kadi Moussa Thioune addi gon miijo wi ala min mbawata wiide mon fof addu hunde nden hersin ɗumin kippu siwo par ce que mo dikko ɗum minen puɗɗi wadde ɗum min kippat siwo o min pawa hen tekkere min pawa hen misoro walla kaala min mbiya kala dañɗo hunde so itti e poos walla itti e kalde ɗum hoto hollir sowona ɗum wasa jaajako taw jogui ko 50 yiya demdemo waɗi ujunnaje 2 hersa wadde yo ɗum ɗin yo jomum wanni tan nanna nder woppa yaltina jumum so yaltini yo waɗni noon pour yimɓe ganda kam haydara woppa gon ko won nder ala guila kadi wodde ko nawore par ce que jajaɓe tira guila kadi wodde kadi ko nawori ni woni kisa an ɓe aussi ɓe fof mbawi wadde ɗum joni ni won tan kisa Allah waɗi woto min ndendina kadi min gadda min ndendi ɗum ha paari min gandi ɗum fof ala ko wawi wonde caggal ɗum ɓe mbi joni omin guinniri yimɓeɓe nden guilay ta laamu Ablaye Wade min guindi kala mbiyanoɗo ko politicien min mbiya ɗum min guindi e kala dawnowo darugol min mbiya ɗum yo tin min mbaɗa ñalawma min jiiɗi innirde ɗum patron eɓe wonɓe ɗon commerçant ji goɗɗum fof min mbi ɗum min jiiɗi waɗa ñalawma pina momin guinniri jabotako minne joni Moussa Thioune wimi joni minen jinda ko an min guinnirta mbimi somi bindi binda wona ministre wona député wona directeur général hoko dañton mum ɓe mbi ko amin guinni eyyi mbimi bisimilla guinniri kam on dañta kalis ɓe mbi ko amin guinniri tar min guinniri dañ ɓe jaɓanami mbimi bisimilla ɓe guinnirimi ñalawma o minen min ƴeewi dendagal min ƴeewi sehilaɓam ɓe ganda mboɗo andidire mumen kañumen fof teddinino ɗumen ñalawma o gaari mon fof ko ari woodi ko addi goomuji pinal ɗi mo Agname gole mo liiduɓe mo Thilone mo Agname kamɓe fof ɓe mbaɗi maggoji mabɓe min kurli secrétaire ji min kurli secrétaire ji nahata to mawɗo 60 cukalel 49 walla nogas min dañi hen kalis ha heewi so Allah tawi ko dayno ko ɗum ko timmani foof noon ko min joguino ko eko dañani foof timmani 1 million nden noon ɗum min dendini min mahi cuuɗi 3 manda saɗa yiiya cuuɗi 3 ɗi min goppi ɗum hen cuuɗi 3 ɗum ɗo cosaan meɗen woni dallaji ɗi ɗi ganduɗa min mbaɗi ɗumen min mbanno ɗum noon hankkadi min goppi ɗum ɗon pour gaɗa fof kon cuuron ko ngoni ɓe mbi kon cuuron nde ko galle pinal yimɓe jala ɓe joori guite galle pinal fulɓe windere mo Agname walla galle pinal fulɓe windere kono ɗo cuuron taton wonko mbawi hen wadde ɓe jala min ɓe jaaha birtude fof ko jaali men kono min goppande de komin mbaɗoɓe batu ñande fof ɗum mbaɗoɓe batu ñande fof e min kalan ɗum ɗo ɗum yaari e raɓɓitinade tan ko ɗum ɗo ko dartol télé e nder ɗin cuuɗi 3 nde Macky Sall fiila wonde hoorejo leydi Sénégal caggal mum maire Farba Ngom woni maire Agname maire amen mo ganduɗa darni dendagal Agname naaɓe kala commune o fof waɗi hen golletiɓe calmini honorable député ko den honorable député ari ha ɗo min jeeyi min kalan ɗum o ari ha ɗo no yi cuuron kon kanko Farba o foti cuuron kon on nawani ɗum président de la République Macky Sall o wi ɗum ɗo de ko sukaɓe meɗen yimɓe meɗen ɓe ganduɗa ko yarlitiɓe ene woni e diwan he mbino mbaɗa galle fulɓe windere joni no ɗuɗo cuuɗi 3 ɗiɓe puɗɗi hen o président wi o ɗiɗo cuuɗi 3 mami watta ɗum galle to fulɓe windere haade laamam gasde mami waɗa ɗum ɗum sababu Farba woni on ɗon sababu e caggal mum noon ɗon kadi min kalnimo kanko honorable député o waɗani min waɗi ñalawma mo ganduɗa ko journée culturel ɓe ñalawma pinal min noddi dendagal pulaariyankoɓe wonnoɓe ɗo yete ha Mauritanie ha Gambia e radio ji ɗi nden Bagnuji Ndiaye wonno ministére de la culture o ari yiyante e Abdoul Yaya Kane wonno ministére de télécommunication ɓe gari e dendagal fulɓe Ndiaye Saydou en dendagal guentiyankoɓe tan wiiɗa limto Ibrahima Kane gummi ha France gari min mbaɗi ñalawma pinal nden galle o anda tigi teddugal ko an jeeyi ɗum yo ya ɓooye dañde wuneji ɗum waɗi wiya koye inde Djinda Déme jaɓɓi mawɗo leydi ɓe pawi hayre adande e kono jaɓanten ko hol caɗele ɗe ɓurɗa teskade e gendiyankagal moƴƴi eyyi ɗon to mbiɗa jaɓɓi hoorejo leydi ko ɗon de min mbaɗi hoorejo leydi ne yahata kam mbiyata tourné makko économique kam mbiyatno lawol makko tan politique ɓamtare nde nde o yahata nde
o ari Agnam pour fawtude hayre fa haarde Ibrahima Kane pawino hayre mais kanko arti fo kanko hoore le Sénégal fawtu wonde fawtu kanko ɗum noon ɗon woni to natal ngal jii to min makko ɓe gondi ɗo kanko hoore leydi arde fo maire amen Farba Ngom e min en pawdi hayre wonde nde kadi pour galle o ɗum ɗon kadi ko weltare kadi ko teddugal men enen fof wonde président kadi ari fawi hayre min hande gandum adi ha fawde hayre de ko katan Ibrahima Kane katante en calmini katante noon tigi itaɓe kadi fawi ha pare nde karante oɗo Macky Sall ari kadi kañum fawi hayre wadde ɗum kadi ko teddugal men alhamdulillah o rokki min kadi audience o rokki min kadi min jidiri e makko oy so Allah jaɓi mawma galle o fof wadde gillen tan hunde ene kondi hande o galle o presque heddi hen ko seeɗa galle fulɓe o hendi joni min heddi ko min gandi kam kadi maire amen wi min o wi so Allah jaɓi hade laabu makko ngu gasa ma waro inna galle o kam mbiyata inigire mawnin galle o ko joni ɗum fana kono galle o no wayno joofi ɗum alhamdulillahi rabbil alamin kadi ko teddugal men enen fulɓe fof eyyi caɗele teskiɗa e guendiyankagal caɗele kebdimi e guendiyankagal ne heewi saabu min nde ƴettumi guendiyankagal ne saɗi rewɓe hen wonɓe hen sabu puɗɗimi ko 1986 mbimami ni taw mboɗo famɗi an woni debbo kadi windu deftere e nder fulɓe e guure men e leyɗele men nayyi ɗe e ko UNICEF wi noon UNICEF wi noon wondi ko Mauritanie kam e Sénégal e Mali ɗo ko enen goni debbo ganduɗo kadi windude Pulaar ɗum kadi en jaltini ɗum koye deftere meɗen 1991 nde woni uddoji ma e Sénégal nde UNICEF tottata kadoji nde wadde ɗum ɓe tottirno ene wawi taw deftere ngal ala gandal kono mboɗo jikki est ce que wona ɗum tan ɓe tottirta par ce que joni ɓe jii deftere debbo pullo eyyi ɗum kam ko alhamdulillah ɓe jettir ɗum Allah eyyi beele jokkodiral ma ina woodi e guendiyankoɓe kadi guendiyankoɓe heewɓe alhamdulillah mboɗo jokkodiri e mabɓe kamɓe fof mboɗo jokkodiri e mabɓe koye kadi ko jokkodiral moƴƴal koyde ko caɗele guendiyankagal en keeɓi ɗum saabu min mbimami 1986 kono ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom min dañi caɗele saabu nden rewɓe ala e janggonnoɓe Pulaar hewɓe rewɓe heewani janggo e Pulaar min yahanno mboɗo ƴeewa yaada e worɓe mbima hay worɓe ne kakadinonima mboɗo yaada e worɓe mboɗo min mbaɗoya batuji min mbaɗoya théâtre mboɗo waɗa goɗɗum mbiɗa waɗa pour il faut yimɓe jaadayam ganden foti jangguede dañin télé par ce que wiyede min koye galle sernaɓe gummimi mboɗo yaha mboɗo yaada e worɓe mboɗo waɗoya théâtre uji ayi mboɗo joñino hen caɗele ha heewi adana mboɗo joñino hen caɗele ha heewi hay won hen ɓe wiyonnoɓe fotomi yaade ɓiyum kono nde fedde alda ari ɗo yi darde am min jogui fedde wota yaade ɓiyu men pour mataw pour guila bonnuɗo ɗumen par ce que min mboɗomi yaha mboɗo rendina rewɓe won mboɗo yimɓe yo gar janggoya Pulaar holko janggi Pulaar par ce que aɗa wawi ɗemgal ma ko jangguɗa mais Allah waɗi fedde amen wotere alda ari teddulɗe fof tawi ɗumen koye gueese mumen kadi eyyi nanɗo alhamdulillah de alda ari tan alda Agnam ari tubakoɓe ɓe gaari ko ɓen ko yawɓe andide neɗɗo kala nde ɓe gaari komin ɓe jeeyta e batu he joni noon caggal muɗum ɓe mbi joni noon kamɓene ɓe bismi Herville Senkler woni wuuro woto tan woni France en funoda e mairie e commune amen nden ko commune ɗum ɗo wonda nden ko comité rural wonno en firnoda e comité rural amen mi jiiɗi seete ara ho ne seete o yo debbo ara hen kadi seete debbo garowo biteɗo Hafsatu mo ɓe jiyata e nder dental en ara bato nde wanno noon wonno alda ko fedde Agnam fo rendi ɗum wuuro ɓen jaɓani mbi kañumen wuuro fo addi candidat mum wuuro fo addi debbo o kañumne minen debbo amen yahat o debbo taw ɗum mbiyata yo debbo ar ɓen jalti mbi minen debbo min mbi ko Hafsatu min mbi woni lawol ma gadnol gallo 1996 biographie ma o eyyi 1996 nden wonni jaarumi ko alda taw kono hatta hewɓe gaari nden noon mbaɗi faami ina jeeya hankkandi ko rewɓe gaari gandi dekete ma taw haysoko neɗɗo wawa haalde hoore mum haysoko fijirde ne wonno wona fijirde walla boom ɓe gandi dekete ko Baba Mali he wiide ko kala ko juuti jomen ne wela jomen ne o wi Allah ne wela kono gonga tawa wadde ɓe gandi ɗon no Baba Mali wiyata ni alhamdulillah mun fof addi neɗɗo mum wi yo debbo kañumne ko jahowo hay gonga o yalti ɓe mbi ala yetto ɗon mawnam Mamma Siley Diaw kanko Ablaye Sy mbiya ko jindaɓe mbi Hafsatu yero demmoɓe jiyanno ko mbi ɗum tagui waɗi yaaɓe kono min kam ko kamɓe mbaɗani mbiyam ha Herville Senkler est ce que e kono noon holko tiskiɗa ko haaɗi en ɓamtade enen ɓenen ko ɓuuri wawde hadde en ɓamtade kam nanngunode en rewɓe dumbunode en rewɓe wiɓe rewɓe mbawata ɓamtade ɓe ɗum hen jeeya par ce que gorko so ɓamtima e galle hunde fof kañum waɗata hunde fof kañum yahata alay saago kañum debbo yo wonto heedi kono so an so wona tan ya totte tan pina tan ƴetta lahal ma tan paya jeeɗa duggoya ɗum so wawa yimɓe mbawata ɓamtade o adda ɗum o adda ɗum jangde nde il faut rewɓe jangga hande o min mbiɗa yakude rewɓe nana ɓamto par ce que rewɓe hande mo jiiɗa hen hande kala ko fannu mo jaaɗa ma taw ɗon rewɓe fuutankoɓe hande ɓe goni avocat ji ɓe goni procureur uji
ɓe goni doctoreɓe e goɗɗum ajata taw debbo inspecteur mbiya ɗum ka wima holi an haalda e ma pular wadde ko ɗum hanno en ɓamtade ko dummunode rewɓe mbiɗen rewɓe ala ko mbawi wonde ɗum tagui rewɓe me ɗum tagui rewɓe enen donkuɗen ɓamtade kono hande o so rewɓe janggi sukaɓe goppama janggi maɓe dese noon no kewi wiide yoɓe dese ko dewgal woni battane ɓe kolli en hojomaji men ne keddi joyi kono beela aɗa wawi waddande en ɓeeto banggue jangde leydi Sénégal beelono ɓamti ɗemɗe neniji ɗe mbala ina jaari yeeso e bande e ɓenɗe neniji min kay so min ɓetata min mbima ko yarani yeeso min tawi tan ko min ɓetata mbimi ko ɗemɗe neniji ɗe jarani yeeso saabu hande o gila min mbaɗino rowandeya ɗum ɗo goto to Radisson Boulo hôtel Radisson Boulo taw arno ɗo ko Mamadou Talla kanko wonno ministre de min kala nde ɓe kaala affaire jangde mbi so tawi tan ɓe jurnitaki jangde mbi mbaɗa e école aji primaire ɗi école aji less ɗi ɓe gaddi ɓe mbi muuseji ɗi yo jangguin yimɓeɓe pular heddiɓe to jangguete wolof ɓo yo ɓen jangguin wolof ɓe mbawa ɓamtade on banggue il faut ɓe ƴeewa janggunoɓe pular joguiɓe diplôme aji ɓeɓe mbaɗe école aji primaire ɓe ne jangguin sukaɓeɓe jangui ɗumen tinni nani ɗumen ko pinal mumen kono so woni muuse goto an walla soso walla diadiaw waɗa cours mum français ha gayna ruttuto less ne jangguin sukaɓe a tawade ɓe min wonde jiyami taw sa wiɓe a wi tan yo bindan ɗo piidi ɓe bindanma ko piidi goɗɗum e ko nandi hen par ce que ɓe mbawaɓe kebla wiye jomum keblama lebbi jeegom lebbi tati haydara ɓe keblaka ɗon ɗemɗe ɗe jarta a tawde tan ɓe tottirani jeeyiɓe e gueɗal mumen wolofaɓe jangguɓe wolof ɓe yoɓe totti ɗumen ɓen jangguina e l'école aji primaire he pulaar en koɓe joolaɗi jaaga moni fof fannu mo janggi o totte neɗɗo o jangguɗo museɗi yo jooɓe ko jooɓeteno ko ɓeegani keeɓa ganda dekete heddiɓe ɓe janggani ɗemɗe neniji ɗe ganda deke min mboɗo wawi ɓamta tawde oɗo hen no moodi bananɗo janggani haydara janggi tan ko pulaar nana ara e école primaire ina jooɗo ina janggita yimɓe wadde min il faut mi jangga pulaar kono so tawi moodi banana jangguiɗo jogui attestation ngal diplôme mum ha heewi o jooɗi tan ne jooɗi sona wiye ko gendiyanka nafata wiye gendiyanka ala ko nafata par ce que o wawana galle kala indi kala gendiyanke hande mo sellani ma yelane gendiyanke mo sellani fof ma yelane firtata hen ko mayde so maayi wiya han fuɗɗino kuɓiri goto fuɗɗino kuɓiri par ce que wiya ko gendiyanke wonno ko darninoɗo leñol e tan wati ko aɗa wiya ka darninoɗo tan annanda e am tan a ala palto ala place haska jiiɗi huude koto Allah waɗa ala oto jooɗo ala galle jooɗo ala galle jooɗo te heddiɓe mbiyataɓe gendiyankoɓe nan jogui oto jooɗi galle jooɗi an aɗa fin hana dawan wuuro aɗa dawan sukaɓe so ɗum iwani en mbawa ɓamtade goppen gendiyanka ko gendiyanko waɗa wonde nafoore mbatten liggade waɗen daña hen hunde sa woni gendiyanke hay so bitikel ma waɗ damal galle ma sa fini jeeya hen coccorde ma woda ko nafma taw tan kindi aɗa nodde gartande yewto ga nafta yimɓe nan jooɗi waɗi joni émission won jooɗi nanɗa en jogui oto mum jogui galle mum ko kalmi ko wallay o anda hen haydara kono dañi ko huftude janggo e jaam nodde conférence woɓe banggueji goɗɗo kalisati ha heewa wona taw koye miijam ngo te min ayi haydara mi dañani hen wadde il faut yimɓe ganda gendiyankagal ngal yo woot kono yo wonde ballal laamu ngu kadi yoɓe tinno ɓe balla en enen gendiyankoɓe ɓe wiyoɓe gene ɓe ballu en ɓe nanna en nder duuɗe he taw eɗen jangguina eɗen jooɓe saabu ko ɗum woni gollal men so wona ɗum so ɓe mbaɗani ɗum haydara gendiyankoɓe mbawa yarude yeeso holmo woni timtorgal ma holmo woni idole ma min idam ko faate pular ni debbo de kam min kam ma pular yo min de mboɗo andi mboɗo yiiɗi katante leñol Ibrahima Kane katante leñol kono aussi mboɗo yiiɗi Saydou Kane so mitima tan wiya Saydou Kane maayi tan ƴeew ɓannam ɗum wona koye moƴƴo kamɓe tan kalɗa ɗo de ɓe ngala jettojo moƴƴo tan kalɗa e wadde jomi haalay kadi Cheikh Oumar Ba kadi Cheikh Oumar Ba mboɗo yiiɗi ɗum jettaɗo ba fof ko moƴƴo e Cheikh Oumar Ba mboɗo yiiɗi ɗum par ce que ɓeɗon foof nde Saydou Kane Cheikh Oumar Ba ɓe duttima ko kamɓe ɗaminnoɓe mami gon hoorejo leydi Mauritanie par ce que kamɓe mbiyano ɓe goppat meeɗi arde France taw pelle ɗe nawataɓe toon saha fof mbiyata taw kamɓe nawataɓe toon mais mbimi min jinmo ko hedda toon mbiyata mboɗo heewa kalis par ce que won sehilaɓe mo ganduɗa joni gara ga tan burla daña otoje galle taw min mboɗo joni il faut que daña galleji otoji ɗi noon Macky Sall rokkuɗo galle e otoji dokkata yimɓe joni ni won tan ayi Macky Sall en ni won tan honorable Farba Ngom yettotomo galle ma oto jooɗo on wawi wadde ɗum de so welama de on wawi wadde o wandi kadi mboɗo haandi hen e min kono min somi codnante ma sukaɓam codnatam par ce que kam codni kam galle joni alhamdulillahi rabbil alamin maɓe codnam oto kono noon ina yooɗi tan mbiye o ko lamɗo sodanma walla par ce que ina yooɗi ina moƴƴi teddugal ene ko teddugal ɓe mbi teddugal juuɗe guerte ko nan ƴakko wallay ne woodi joni noon ni woni tan kamɓe oɗo Saydou Kane o wiyatno kanko hay goto wawa haddemo wonde lamɗo leydi Mauritanie e ndeysan Cheikh Oumar Ba gara mbi mbiɗa yiiɗi heddade France sabu mi arat tan mi arta
ko teema ha joomi Allah so o wi mi jindami ñam mi biyata ko jindami ñam o hoto wonɗo min somi dañi komi koto leydi Mauritanie par ce que jinmi ko nadde laamu he mi anda ɓe gendiyankoɓe ko ɓen mbawi jago leydi kono ay Allah ko moƴƴo mata ko ni Allah hoddiri wata ko ɗum woni ɓuural kanko Saydou kan ko noon mais ɓeeɗo kadi ko yimɓe ɓe jeeɓanmi e nder ko mbaɗata ɓe goni référence uji kadi mboɗo yetta kadi woni jogui debbo goto mo ganduɗa woni Mauritanie ina wiye Kadiata Malick Diallo on kadi mboɗo heeɗo jewte makko mboɗo weltanoma kanko jarama par ce que mi yiɗa haalde worɓe ɓe tan taw rewɓe garani noon yiɗande hoore mum wona añande bandum Djinda a heeɓi teddule kewɗe ummade pelle fulɓe weeɓani alda Agnam adi nawde Djinda to leydi France kono noon kadi fedde kawtal jangguinoɓe fulfulde windere bismima Djinda Dème ñalngu maɓɓe pinal fedde Amadou Hampate Ba leydi France bismima Djinda ñalngu maɓɓe pinal 2008 kono kadi ni Malick Paté Sow bismimamo Djinda kono kadi ko toon to Belgique to jamma mum mawningol lefol makko almudilam kono kadi ni 2011 a heeɓi teddugal fedde Tijani An bismima Djinda to Nouadhibou Mauritanie kono kadi 2015 fedde fulɓe Italie bismima Djinda Dème ñalngu maɓɓe pinal ɓe dokki seedantagal debbo pullo gadiɗo windude deftere PULAAR woni Djinda Dème minen Piindi foof min mbiyamo ya jogoro jaam e kala gollowo e Piindi min mbiyamo kadi félicitation 2016 fedde tabital Pulago leydi France bismima Djinda Dème ñalngu maɓɓe pinal kono kadi 2015 fedde fulɓe Italie bismi Djinda Dème ñalaamu maɓɓe pinal ɓe dokki mo seedantagal 2017 fedde ngare ndenen suudu baaba bismima Djinda Dème Nouadhibou leydi Mauritanie pinel maɓɓe ɓe piilimo lefol debbo pullo gadiɗo windude deftere kono kadi eɗen gandi Djinda dayira Safiyatu Najati e ɓesgu Alhaji Amadou Dème Sokone ɓe dutti teddugal Djinda Dème ɗon ɗo CICES Dakar ngam windude deftere e gurdam Alhaji Amadou Dème Sokone kadi eɗen gandi oɗo Djinda o haɗani ɗon to banggue université kawtal fulɓe sukaɓe rewɓe wonɓe université Gaston Berger toon to Saint-Louis woni IGB ɓe bismima kadi Djinda o waɗanniɓe ɗon yewtere titonde nde wonno ko hol pullo hande mo leñol ngol sohli hol pullo hande mo leñol ngol sohli ɗum ko wonɓe toon to université Gaston Berger toon to Saint-Louis kono kadi Djinda waɗi heblo ko sarɗiyeji ko faati e woteji to Ndar sumgoji sarɗiyeji toon to Ndar kono noon ɗum ɗo noon tan ko gasi ha laaɓi matawɓe dokki men tan mbaɗana min résumé ɗeɗe tedduɗe foof holno ɗe mbaɗe ma weeɓani ɗo golliɗen ha duttoɗen teddugal ngal eɗen jeeya ɗum taw eɗen jaa heewi ko neɗɗo o wirne wiye ko moƴƴo wonno wirno ko ganda wirno ko jaalal wirne ko naggam holno waɗe ma mi weltanima on feewi alay sakko tam to jakkirɗa ɗo mi haɗa ɗo sona ɗum mi yejji tan en kewɗon ko neɗɗo so wirnima tan gonen haalde haala mum a yeru hecci hanki mo ganduɗa ko ñande nara ko ñande sappo lewru sappo ɓuuju woni le 10 octobre yeru silla tagi mi haalde daɗo kasse ɗo koko juutoyta neɗɗo anda ronka andude holde wonno yeru silla sanki jimi tan kan jaayiɗe ɗum ɗo ɗi fof ne kaala holgonde yeru silla windi deftere garaɓe waɗini ƴeew ko foti yeru silla guila nde min jikkatno mataw yeru silla natti min kanko adi sodande mi jaayide wiye sofa e mbaɗan ɗum to université ko ƴeewma yeru silla sanki no gonɗo e haalde haala mum o tagi fulɓe dente gueɗe kewɗe baɗoje ɗo ko taw ko fulɓe ɓe nodda yeru silla e nayyi jooɗi ɓe piil ɗumen lefol par ce que mbaɗino kono ƴeew ciftorani ɓe ni way kono koɓe yejjitaɓe ni ha maayi mon fof waɗa e piye buwaji en kaala haala makko ɗum wona ko moƴƴi te min jikkatno ko yeru silla maayi ko ɓoyni ɗum wayri yiide mo e aduna walla boom wiyata wona yaani caggal leydi o wuuroy toon kono joni jimɓe piye ɗum wona hunde fewde nde mbatten kala baɗɗo hunde ko moƴƴi docteur Fari Sillat Kane yo jomum so yimɓe mbaɗi hunde yo jomum teddini kalne ɓe waɗi Abou Samba Diop mi salmini ɓeɗon vraiment ko kalɗaɓe ko mi salmini ɓe no fewi kamɓe foof ko wona ɗum ko
Mamadou Alsan Baye e Mamadou Alsan Baye kam fof mi salmini Dona Sampati Diallo Dona Sampati Diallo ɓe fof koɓe liggodiranmi ay ɗo mi anni limtude kala fof mi kalɗami kam fof koɓe musidɓam koɓe sernaɓam kono noon mi yiɗani tan innude goto mi woppa goto waɗa keɗiɗo taw ha innimo ala koɓe kala ɗo fof mo liggodira e mabɓe kadi mboɗo salminaɓe ko heddi ko teddulɗe en jetti Allah mo kawtal janggo e Pulaar fifinde windere nde bismino en France 2008 walla 2009 kadi mo trappe bismino en e to leydi France taw koye trappe taw koye wuuro wiyetengo trappe kadi hoorejo tabital pulagu Europe woni Mamadou Saydou wonne kadi ɓe bismima en to leydi France taw kadi ko 2008 manda 2009 par ce que mi ɗuminani wonde kadi bismima en toon taw ko kamɓe fof ɓe dokki en jeeyɗen tawi woni laabi tati mi yeehino France taw ko pelle nayimi toon gola ko kawtal gola ko tabital pulagu gola ko alda aussi alda kadi alda Agnam eyyi ɗum noon ɓeɗo fof mi yetti ɗum ɗo fof nde ɓe gaari kadi ɓe dotti kam teddugal pour yawnade wonde hollude ko gona e dow mum ko saabu soɓe taƴini kam be yomi ari ha to yomi tawi ñalawma pinal wona mboɗo hokkaɓe gandal ko ruttudemi teddugal no mbano mbaɗen tampude ɗemgal ngal si fedde fulɓe Italie ɓenne kadi mi bismima en toon nden ko enen Ceerno Nourou e Aissata Tall Sall Ndiadi e Baba Mal enen jaari toon Ceerno Nourou Tall e Aissata Tall Sall e Baba Mal enen jaaduno tawto ɗen ñalam kamɓe kadi dotti en to seedantagal wonde debbo gadi ɗo windude ɗemgal Pulaar Malick Paare Sow bisminoma en kañumne nde waɗata ɗum ɗo makko almudel ngol wiyata almudelam ar janggo mbawa ɗon kadi hirde makko wano bismimen to Belgique kadi tawtata ɗon ɗum ɗon foof kadi ko ruttude en teddugal wadde mi yetti fulɓe ɓe mboɗo yakori wone mabɓe anduɓe holko wona e dow sabude wona nde hayso ko wonano gandal ngal ko rewɓe darade waɓe wona ɓuɓɓe gandal mais ɓe darno ko holde ɗon darde e mais hande no alhamdulillah rewɓe hewɓe gaari en gasi ha laaɓi hay hamam ha wayno ko gasi ɗi gilnani Allah kono hojomaji ɗum waɗi memen to memen ga alhamdulillah yewtere ne weeli ko ganda e moƴƴi alhamdulillah ne wawi taw ko wonko goppu men walla wonko pergiri men tan keɗiɗo fo yafano kam kono mi weltima no fewi mi welti on kadi saabu onon jayɗe ɗe ko onon nafata yimɓe saabu so debbo andi haalane jayde yimɓe ganda holi kanko wadde ko gonɗon ko e dow muɗum min ñaaka noon Allah yo Allah joni balɗe moƴƴini battan aussi ɓe mbatta hakkille kadi e yobde jaydiyankoɓe yoɓe joɓ jaydiyankoɓe dañano guurdi so wona ɗum jomni yaade arda pour guendiyankagal yoɓde nde il faut yimɓe jooɓe wona kañumen liggo tan mbiye ko guendiyankoɓe yoɓe jooɓen yoɓe jooɓen e duwaw mi salmini on salmini jooɓo ayawo en ɓe onon fof mi salmini on no filmoɓe e galle o fof horejo galle o mi weltima no fewi mi salmini dendagal heeɗiyankoɓe ɗum noon tonggode men temedere e capanɗe 5 ko debbo ɓuuri gorko Baba Abou Hafsat Coumba Hammene wi so tawi aɗa nodda neɗɗo e émission woto noddu mbo ɓurɗa gandal noddu ɓurɗomo gandal ko nden dañata gandal wadde nodduɗen ko ɓurɗo en gandal ala to yahani eɗen mbawno haalde dawrugol woni politique kanko o dilli hen no fewi biographie makko to rewi ɗo eɗen mbawi wiide hayso won baɗɗo ɗum enen en teskaki mbiyeten mbo ko goto surtout enen e banggue fulɓe en beltanimomo no fewi en mbaɗimo félicité e nder inde Piindi pop kadi no yo jokku golle konngol men mbayni ko noon jaaten ko toon to Koɓɓilla ceerno Mamoudou Dia to Koɓɓilla ceerno Mamoudou Dia to Koɓɓilla o wi unde seeɗa no wayi fof ɓuuri soynade unoɓe ceerno Mamoudou Dia mo Koɓɓilla o wi unde seeɗa no wayi fof ɓuuri soynade unoɓe en calmini ceerno ɗa haali mo Gollere Golli Bobel Saare Kamalinko kadi ne siftorande on mo ganduɗa ko Abdoussalam Ba Dialal Leñol ene jogui manditare makko wonata ko 21 e 22 ko ɗon ɗo wuuro men Tareji eɗen nde eri dendagal nanoɓe ngal ɗemgal hutortoɓe ngal ɗemgal yiɗɓe ngal ko ñalama pottamlamo ko ɗon ɗo wuuro men Tareji Allah jarama on jarama Djiby Dieng e Abouba koɗo men ko Djinda Déme ha saaha goɗɗo hawrude wayo leggano ko ɗo mbaynoriɗen